Yes. Bisimilla mon, bisimilla mon, onon banndiraaɓe, bisimilla mon. Bisimilla mon, bisimilla mon, onon banndiraaɓe, bisimilla mon. Bisimilla mon, bisimilla mon, onon banndiraaɓe, bisimilla mon. Onon banndiraaɓe, bisimilla mon. Yes. Député Nouakchott Dewar Djiby, e préfet Mongel ari, e gouverneur ene ara, préfet Boutne ari, e délégation ngaji fof jooni puɗɗiima arde. Machallah, heen yimɓe ngoni. Wallahi. Hankadi fuɗɗaama, ene fada garal gouverneur. Vraiment, machallah. Mawɓe men Kan Abdoul Wahab en fof ngari. Rewi laawol. Ɓen ko sukaaɓe organisation jaɓɓotooɓe hoɓɓe. Sukaaɓe Likseybanaaɓe jaɓɓotooɓe hoɓɓe. Kañum en ngonɗo e gardugol Kadia Mangane. Président Kadia Mangane, gardugol mum. Eeyi. Eyi. Wallahi, patron. Ça va? Ça va bien. Bisimilla. Bisimilla. Tidiane Thiam, ɓe mbima bisimilla ma. Tidiane, groupe o wima bisimilla ma. Wima bisimilla ma e Lik Seyba. Groupe o wima bisimilla ma. Hannde ko 72 heures Lik Seyba. 72 heures Lik Seyba. Vraiment, Saydou Abou Ba on weltanaama. Denndaangal délégation fof weltanaama. Eyi, ko jooni gouverneur ari. No wayno gouverneur yettiima. Eyi, gouverneur yettiima, o mona jaɓɓondira e Tidiane Thiam. Eɓe paye tribune. Eyi, gouverneur. Eyi, jooni gouverneur ari. Tidiane Thiam. Gouverneur e Tidiane Thiam nana paye tribune o. Eyi, ɓe yettiima jooni. Nana paye tribune o. Hannde ko Lik Seyba Gorgol. Wallahi, ko ñalɗi Lik Seyba, ouverture 72 heures. Gouverneur mo Keydi woni waali mo Keydi. Yaltude directeur général men invité, Tidiane Thiam. Kadi, machallah. Lik Seyba hannde ni. Wonɓe ɓe fof no peewi organisation, machallah. En, so ɗum ɓenni, min ndokka konngol président de la fédération, o ara ɗo hino salmina hoɓɓe makko kañum ne. So ɗum ɓenni, min ndokka konngol l'invité d'honneur walla le directeur général, Cheikh Amadou Tidiane Thiam. So ɗum ɓenni, min ndokka waali o waɗa ouverture walla o uddita ko renndini en ɗo ko. So ɗum ɓenni, eɗen nganndi minen ko min Fuutankooɓe, ko min Mauritaniyankooɓe, emin njogii cosaan amen, emin njogii hanki amen, emin njogii hannde amen, emin njooɗii ɗo henna Lik Seyba mon avenir, walla Lik Seyba, eywa, mustaqbali, kamɓe nan ɓen kolla ko ɓen kawno hollude ko. So taw ɗum yawti, autorité kañum won waali e délégation mum, ɓe mbaɗa visite ko renndini en ko ɗo en, maternité mo maha ɗo en, à hauteur de plusieurs millions, sukaaɓe Lik Seyba naaɓe to ɓe mbaawi wonde fof, gorko mum, debbo mum, gonɗo ɗo, gonɗo caggal leydi, ɓe ndenndini doole maɓɓe, ɓe mahi ɗum ɗon, min kolla autorité ji ɗi haa ɗum timma. So ɗum ɓenni, maintenant activité goɗɗo nan heen, ko ɗum woni reboisement lorde lekki. Min lorat noon ko lekkiiji ɗiɗi, lekku wootu lorat ɗum ko gouverneur e nder centre de santé, goɗɗo o noon lorat ɗum ko Cheikh Ahmad Tidiane Thiam e marché o. Ko ni programme o yaari, on njaaraama. Lik Seyba mon avenir, ko ɗo ni hoɓɓe men ani, bisimilla mon, hay sinno ko mintaaji 2. Allo. Allo. De Lik Seyba, qui à leur tour délèguent des représentants pour la défense d'idées, voire la contribution pour un projet bien étudié. Ayant adopté dans un plan d'action quinquennal un ensemble de projets, la construction de la maternité que nous allons visiter dans quelques instants, Inch'Allah, n'est que le premier jalon pour des lendemains meilleurs au profit des populations de Lexeiba. Monsieur le Wali, votre présence parmi nous dans cette modeste cérémonie est une illustration de l'engagement que nos autorités étatiques ont adopté pour accompagner tout un chacun de nous, quelle que soit sa position géographique. Cette activité, placée sous le patronage de Monsieur Tijani Thiam, couvrira l'éducation par une conférence animée par des experts afin de faire un diagnostic réel du secteur. La culture par des sketchs, des chants et autres. La santé par des consultations gratuites et la distribution de médicaments. Le sport, notamment un match de football et des séances de lutte traditionnelles. Le reboisement pour la promotion de la nature. Je vous remercie. شكرا. شكرا أصحاب الخيول. On njaaraama, Allah yi golle mon. Ɗum fof mo min ngartu heen, inchallahu taala. On njaaraama, Allah yi golle mon. Jooni noon eɗen ngolla, eɗen njokka golle ɗe, inchallahu taala. الآن نرحب سيد والي ولاية غورغول.